saktirmon piɗi radio jamwale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde piidi radio kala e jokkorde on calminama yinde on manama e jettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo jompade bawɗe baɗowo ko wela ene wela ene wela ene weɗira gam ummude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi aji mene moon e kala subaka altine haal juma soɗo waktu heedi ko hemnude on nde yewtere wiyetede kolel pindi subaka kolel pindi subaka to karallagal ƴewɗo subaka alarba wonani en toon ko Oumar Diop to banggue radio télévision wonani en toon ko Oumar Diop so to banggue réalisation caméra ji ɗi heɗani en toon ko Djiby Dieng jetti Allah e julen nabi Muhammadin ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jeɗɗen nene kamɓe baba ko noon tekkiteten nden ɓe ganduɗa kañumen goni heɗotoɓe en ɗum goni e nder jokinayi windere nde kala e kuuɓal ɓe funnague ɓe hirnague ɓeɗe woye worgo en garti oɗo ñalawma alarba ene woni 17 lewru mars hitan ujunaje ɗe nogas e nayyi gam hummude oɗo aadi yewtere mon wittede olel pindi subaka olel pindi subaka arti no wowi artude kala subaka walla kala ñande en jafni bandiraɓe hanki talata en keɓani tigui arde firande ɓe ngol ɗon lefol en jafnima no foyi no fewi vraiment saabu bandiraɓe puɗɗino firtirtu ko wayno sohno camen ko wayno sosoɓe ko wayno diadiaɓe eɗen gandinaɓe tan eɗen kulani korka donc noon yoɓe gandir hono noon en tout cas Elas assalamu aleykum caggal nde calminmami calmina bandiraɓe ko noon Amadou Moussa Anne mi salmitima jetti Allah en julli rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Pindi TV kalte mbawi wonde nder duuro babaɗo mo mais également enen ñaago Allah subhanahu wa taala yorom fen fartague kala ko wawi yewtede émission wawde nde famidram allahumma amin allahumma amin ela jarama e on ɗon duwaw en tout cas eɗen goni balɗe ɗiɗi ha balɗe tati no won hen mbaadi en tout cas so won hen puɗɗodi korko men ko altini ɓe hen ko talata hanki o donc noon mi wiya tan puɗɗirimo bisimillahi rahmani rahim yo Allah kin jomtude alhamdulillahi rabbil alamin Allah barki lewru tedduɗon ɗum lewru hormanteɗo ndu ko haala e heewi kono kadi ko yewtade e heewi joni joni paɗen koye programme men programme yewtere men yewɗo subaka hannde alarba sappo e tati lewru mars tan ɗiɗi nogas nayyi gadortoɗen ko météo du jour kabruji weyngo gumriɗi en toon to ANACIM agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal tiral tammigal gueɗe leydi ndi caggal muɗum mayen gaare éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma sappo e tati ko noonne kadi garenne ko yiwiti e o revue des titres ko sifa e kelle gaddane jayde leydi ndi ko wona ɗum ma en gaare olel bedde noon ari koye luural teskategal kala e saaha to banggue lewru korka ndu ina wayno haysinno tawi ko alarba politique fonno wonde kono ɗum ɗon en desani olel bedda hande ko fati banggue ɗin luure teskateɗe ɗe darorde lewru korka ndu caggal muɗum ma en gar e olel diwan yilloyade toon to Goudiry hono kala ñande alarba e on tuma pawen hen olel campagne ko rubrique kesso jaadaw e campagne électorale présidentielle 2024 arde e lelgo walla mbiyen ni yaha garaɓe ganduɗa kañumen goni 19 candidats ñi ganduɗa ene tawe nder leydi ndi kala e kuuɓal ko ɗo ni pawaten hen actualité e on tuma gudditen ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde 78 158 81 05 walla toon to Skype inde Espace FM hade nden en puɗɗoto lelgo yewtere men ko météo du jour
météo du jour don ko kabaruji gumridi en ton to ANACIM woni on agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal ngal ciral tammingal guerewe leydi ndi no wayne be kolliti en nguleki to bangi nder leydi ndi ma teske hakkunde capantate jeetate capannay ɗiɗi degré ko wayno Dakar non ton ma sabor walla mbiyen ɗo ma sabor sabu ko ɗon gonɗen nogas e jeegom degré celsius ko ɓuri hen ko wulde ɗo e Dakar suba haɗi noon ne wayno ma teska ko 17 ha 19 degré ɗum ɗon noon ko ɓuɓol caɓorol ngol so tawi yerodirama e guure walla diwnu ɗi ganduɗa ɗi ina tawe e nder jokri Sénégal kala e kuɓal puɗortoɗen koko yewiti e ɗo e wurlamorgo ngo fini ɗo ko 19 ma ñalde 19 26 degré celsius to Thiès Tivaouane ɓen piniri ko 19 ɓenne kadi ma ñaldu capantate nayyi Mbour finton ko 16 toon ko jangol e subaka hande o maɓe ñaldu capantati e jeegom to Saint-Louis du Sénégal bango ha toon to Dagana ɓen piniri ko 20 degré maɓe ñaldu capantati e nayyi Podor ko falde nder on diwan mo Saint-Louis du Sénégal ɓen piniri ko 19 maɓe ñaldu capantati e jeetati Louga ɓen piniri ko 19 ɓenne ma ñaldu capantati e jeetati toon to Linguére ɓen piniri ko 23 maɓe ñaldu 40 degré ɗon nguleki ma teske e ñalawma hande o to Diourbel finton ko 21 ɓenne ñaldata ko capantati e jeenayyi Kaffrine fini toon ko 24 ɓenne ma ñaldu 42 to nene jeeya nokkuji ɓuroji wulde oɗo ñalawma hande Fatick finton ko 21 ɓen ñaldata ko 40 degré Kaolack finton ko 23 ɓenne ma ñaldu 40 Tambacounda e Koumpentoum finton ko 27 ɓenne ma ñaldu 42 tonne kadi ene jeeya e nokkuji ɓuroji wulde oɗo ñalawma hande alarba Goudira Bakel ko palde nder on diwan Sénégal oriental finton ko 24 ɓenne ma ñaldu 42 to Matam fini toon ko 25 yewɗo subaka ɓe keɓori ñaldude ko 41 ko wona ɗum toon to Kédougou ɓen piniri ko 22 ɓenne kadi ma med nguleki saabu ɓe ñaldata ko 42 Kolda ɓen piniri ko 24 ɓe keɓori ñaldude ko 42 Ziguinchor e Bignona ɓen piniri ko 24 ɓenne keɓori ñaldude ko 42 Cap Skirring finton ko 22 maɓe ñaldu 37 Sédhiou ɓe piniri ko 24 e oɗo subaka maɓe ñaldu 42 ko ɗum wonno ko ANACIM hemnuno en joni joni paaɗen koye éphéméride du jour. oɗon ketto saktirde mon Pindi radio Amadou Moussa Anne. Éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude e oɗo ñalawma 13 lewru mars ne wayno puɗɗortoɗen ko ñande 13 mars tan ujunere temedde jeetati capanɗe nayyi e tati 1843 e on tuma hawri koye oɗo capitaine de frégate Henri Louis Dagorne walla Dagorne so on jiiɗi sifi nanodiral hakkude muɗum e ɓen ardiɓe ɗe guure woni wuuro wiyetego Sandi Djeri e ngo wuuro wiyetego hono Djenga Bar tawi ɗum tawate ko toon to nokko biteɗo hono Bunje ɗum noon woni ko toon to diwan mbo Casamance ñande 13 lewru mars tan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ɗiɗi